non kaw min ala hen miijo essentiel min nolimo a yeehi a arti je vais patienter juste quelques jours mi waɗa essayé minen somi waɗi par tous mes moyens o jaɓani kaw je suis obligé mi woppamo Binta kanko woni afa am alhamdulillah ko ari be mi wonde e makko seeɗa ha o wowa sa yi ɗum noon mi yiɗi ko mbaɗami ko mi yiɗi liggéeyam te hay hunde ala ko fondumi ɗum kala ko fof goonga kono an aɗanni min hay somi resima ne hatta on va continuer à travailler nde pinɗa fof aɗa huccita hen kadi kala nde garɗa yaade école huccita e makko sa huccitama ko porta juuɗe ñagoɗamo ko duwanma anani an jeefi eyi yumma ko joɗɗo wonno wonmo sikko komi haalta si yero nani ɗo on ɗum suti alhamdulillah yero yalti mi changetade kono ay hettora mi halnama hunde wotere ay debbo a mawnat hiitere an ko yiiɗa yero an a yi yero bon o noddi kam déjà o yiɗi noddudemi ko galle makko ngar mi cikkannomi ko hunde fof o wiyata mo itta ga mo watta ga cikkannomi ni ko dans le cadre du travail e nder liggéey amen ɗum tahi o noddi minen mais après jooɗimi namde mom ko woni yo haalnam haademo wi ko jiɗɗomi joni ko jaaɓi ɗam jabto moom accu ko gonɗa ɗo